maladie sexuellement transmissible walla infection sexuellement transmissible. Holko ɗum firti ko ñabbuli ɗi ganduɗa ndabodirta koye jotodiral lelde walla ñawanɗe ɗe ganduɗa ene ndabodira taw ko jotodiral lelde. Saabi kan haala ka waɗa haalulaji ɗiɗi ko infection sexuellement transmissible ɗen ñawanɗe ina mbawa feeñde e neɗɗo taw wona neɗɗo raaɓi ɗum neɗɗo, ko ñabbuji peñɗi e neɗɗo tan feeña e terɗe jomum so jotodiri o goɗɗo rokka ɗum ñaw o walla ñokka ɗum ɗen ñawande gañande ɗeɗon kañumne barmina ɗum kañumne e nder terɗe muɗum, gorko o barmina debbo o walla debbo o barmina gorko o. Walla noon maladie sexuellement transmissible ɗum ko ñabbuji ɗi ganduɗa ko lelde jibinta ɗum, lelɗe ɗe ganduɗa ngala dentorde, ngala kaddorde, ngala kajorde, ha ko ɗen ñabbuji mbaɗi no sida ni ko hen feeñi. Yo Allah dandu en hen.